weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to guetama to awoyni to fasudeɓe to bassambula to madina alheri to gawi nane to korka ƴela to radio tare to radio siku fm to radio tata cheikhu oumar to jamu guela ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno habouso diallo to kidira ko on takkusan kadi juula ha to galle ceerno idrissa diallo to butanda e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi mauritanie 1.2 million taw ko haalisa euro ko ballal ummorade fedde union européenne faade sembeji leydi mauritanie to leydi sénégal procureur de la république mo leydi sénégal o rokki yamirore wonande kay député ji ɗiɗi finoɓe député debbo biteɗo amin diaya nde nangate ndewne lawol to leydi mali colonel abdoulaye mayga hoore jagorɗe par intérim leydi ɗi o waɗi aseta hanki o inauguré barage molanteɗo allah tawateɗe nder falde hayin moɓe mbiyata barage goyna on noon tawi jaru mum ko golla e mum ko temmedde ɗiɗi e capanɗe jeetati e nayya milliard taw ko franc CFA to leydi burkina faso laamu leydi burkina faso rokki yamirore kay yo fréquence RFI yo ɗuggite ɗakkite kay yo RFI nattu haalede ha laaɓa e nder leydi he addi oɗo saaha habaruji men to nigéria joɗima toon noon ñalawma hande o jonde to Abuja wattore capanɗe jeegom e ɗiɗi lawol woni 62e sommet taw ko fedde CEDEAO e nder jonde he noon ardiɓe fedde nde ɓe dokki ultimatum faade laamu leydi mali ɗo e 1er janvier yataw capanɗe nayyi e jeegom koninkoɓe mali kala goppitama ha laaɓi so ɗum ala koɓe fateɓe sanction ngaji musɗi to leydi gabon leydi teskama toon noon leydi yerɓi yerɓande tokosere hay goto mayani hen kono waɗi matériel kewɗo bonɗo hen bisimilla mone ketki hotodirte joni piren pacciren ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune jaadino ɓalawal e danawal kala ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirolo ceerno Djiby Sy ne safra wonduɓe kista fibrome dogam sita tension cholestérol asmo jotitiɓe koyɗi mumen ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓen worɓe ustoraɓe goragu e yawɓe yitade koye mumen ceerno Djiby Sy ne yawra rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe e rewɓe sattoraɓe dewle kala ceerno Djiby Sy en yawrani ɓen sagataɓe ɓe arsugaji men kippi ceerno Djiby Sy ne sigui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto so tawi a hutorima ɗum fodde 1 rafin yaltayma ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo so tawi a ƴetti ɗum 1 rafin yaltayma ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawi a hutorima ɗum fodde 100 rafin yaltayma ha laaɓa ceerno Djiby Sy kol bawɗo listihara so tawi a rokkimo indema inde nene maɗa waɗanma listihara ha mbiya yoni dendagal noon tawateɓe nder leydi sénégal e ɗeɗele taariɓe ɗum kala ko temedde 4 CFA waɗirte so tawi ko wonɓe leydi mauritanie ko ujunere mbuɗu so tawi noon ko wonɓe asie europe amérique e leyɗele goɗɗuɗe kala listikar ko gratuite hay mbuɗu yoɓetaki ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum yiɗɓe waɗanede listihara so tawi kay aɗa yiiɗi neldude haalis waɗanede listikara omo jogui numéro makko ko numéro weva ko numéro orange money kadi on mbatta ko 77 653 03 77 non 67 mbiɗen 77 653 03 67 ko numéro makko weva ko numéro makko orange money ceerno Djiby Sy ne jogui numéro to leydi sénégal yiɓe jokkodirde makko to leydi sénégal numéro makko ko 78 163 24 82 so tawi ko yimɓe heɓdema to banggue whatsapp noon ko leydi mauritanie numéro makko 00 222 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum oɗo saaha kala mo tawete leydi sénégal omo tawe to wuuro men Ghalii sara galle juula e nder galle juula sara radio Ghalii nga kala ñande altine noon ene heewi tawdemo to juma ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune omo andina kiline makko kadi base makko tawteɗo nakcotne golla
ene tawe ɗon miñi ko ene wiye ceerno Alassane Sy ko labdo reedu malaɗo wune numéro mum téléphone ko 32 62 04 99 walla mbaɗa 48 10 00 13 ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune mbadden danɗo faade makko. Docteur Djiby Sow safriyanke wittiyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗena. Docteur Djiby Sow en andina dendagal bandiraɓe kala hande o mo tawe to wuuro witego Welingara Fulɓe. Welingara Fulɓe noon waɗɗani leydi Gambi waɗɗani Guinée Bissau sara gendarmerie kesso taweteɗo nder wuuro witego Welingara Fulɓe kala jiɗɗo jokkodirde Docteur Djiby Sow ari ha ɓattiti leydi Gambi leydi Guinée Bissau. Docteur Djiby Sow en andina dendagal bandiraɓe kala basma ko tawete tokkidira ha hande ne golla woni ɗon ko biteɗo sohna Aminata Sow so tawi noon ko leydi Mauritanie Nouakchott taweteɗon ko musidɗo makko biteɗo Makka Bana. Docteur Djiby Sow ene safra ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno fibron kiis nem hémorroïde soppisa diabète tension hernie estomac ɗojjo duumigo keeceji musoje koyɗe musoje cimmiɗo ha hoore mum wahliti mo seyɗani memi gonɗuɗo e dabare donkude ɓesnude fode sa jokkodire Docteur Djiby Sow ma heɓen ko laaɓi. Docteur Djiby Sow sa yiɗi jokkodirde tonggode makko leydi Sénégal mbatta ko 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 so tawi noon ko leydi Mauritanie mbatta ko 34 83 26 89 walla mbaɗa 31 27 27 79 57 so tawi noon ko numéro makko WhatsApp mbatta ko tonggode leydi Mali 00223 70 85 72 47 musidɓe tedduɓe mbadden danɗo faade Docteur Djiby Sow safriyanke ngana. Fulɓe mbi kala ko ɓooyi juuti Allah ne wela gonga ne tawa. Gorel teya ko haako moƴƴo iwruken to kordinoro ari ko wallude en e safrude en ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma an mo Haydara Musani sa jokkodire gorel teya ene faddonoma ñabbuji goɗɗi limtaɗi e gorel teya an joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi muɗuma ɓandu wuloru ɓandu jaaɗoru puƴiɗo koyɗe musoje koppi musoje jokkodire gorel teya joni joni keɓa hen ko laaɓi sa yiɗi janggande hoorema ha ganda ñabbuji kaalaɗi e gorel teya jahata koto site mabɓe internet a mbatta ko www.gorelteya.com sa yiɗi hebde tonggode gorel teya mbawa jokkodirde mabɓe joni joni woto woɗɗu. so tawi koto leydi Congo gonɗa jokkodirta koye Mamadou Gaya mbatta ko 00242 05 050 36 08 so tawi koto Afrique du Sud gonɗa jokkodirta koye Ibrahima Sow mbatta ko 00 227 827 46 76 72 so tawi ko Abou Sow Kawral Fouta business ɗum koto États-Unis d'Amérique mbatta ko plus mbatta ko plus 1 34 77 01 56 77 mbatta ko plus 258 86 128 77 21
so tawi koto leydi France gonɗa jokkodirta koye Haruna Ngayda mbatta ko 00336 50 99 64 43 kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe heɗen gone dewo naya lewru bowte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi ɗiɗi habaruji men e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah hono mbirɗen gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie pudortoɗen laamu leydi Mauritanie ɓe koleri aseta hanki o tati lewru bowte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi ɗiɗi wonde kay ɓe mbaɗi financement kene guime ha ujunnaji tati projet tawi ɗina projet ji noon fayi tigui koye ɓen yimɓe wonduɓe handicap woni handicapé ji en ɓe mbaɗi kadi ɓe ummanima kadi ko fati feccirde e rokkirde haaliss koɓe mbiyata transfert kacce ɗum noon fayi koye ujunnaji sappo famille tawi ɗina famille aji noon ko tawateɓe hen handicapé enen tawe hen on transfert kacce noon ɓe kolliri jaaru mum ene qime ha 1 demi milliard franc ha 1 demi milliard uguya woni sigui 500 millions taw ko uguya e limore hinde nde kanko madame biteɗo madame Savia Mintou Intihan kañum woni ministre de l'action sociale de l'enfance et de la famille o holliri tigui wonde yidde laamu leydi Mauritanie ko wallidde kaye e faabade ɓen miskineɓe ha tengti noon e wonduɓe handicap woni handicapé ji en hooreje fedde handicapé noon hono biteɗo Lihbous Wula El Ida holliri hen weltare makko mawni no fewi e ɗeɗo golle payɗinde kono kadi o erima laamu ngu nde ɓeydoto yañude junnude junggo mum e yañude golle e oɗon fannu ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen CVE woni coalition vivre ensemble ko landa dawrugol wiyete noon ardi landaka ko biteɗo Ba Mamadou Alassane ɓe kolliri noon wonde kay koɓe paranɓe ko fati kay e sumgoji tijjaɗi ina sumgoji noon guila e sumgoji député ji ha e mairie ji kala woni municipal e mairie ji kala koɓe hebliniɓe ɗum o haalani ɗon tan saabu kay o holliri wonde commission ngaji taƴama tawa ɗina commission ngaji noon ko heblantoɓe oɗon alhaali ɓe erima noon kadi dendagal militaji mabɓe to mbawi wonde kala ɓe mbawa tigui darade darono cembino dole mumen ponno ha tengti to banggue sensibilisation ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni conseil européen ɓe joɗima jonde mabɓe ɓe kawri noon eɓe ballita leyɗele nayyi ɗen leyɗele nayyi noon leydi Mauritanie ne tawe dara majje leyɗe tati keddiɗe woni leydi witendi Liban e leydi witendi Bosnie Herzégovine e leydi ne wiye Géorgie so tawi noon ko ballal kerigal faade leydi Mauritanie ɓe kolliri jaaru mum ko 1.2 millions taw ko haalisa euro ngala ballal noon herori tan ko arme ha leydi Mauritanie saabu kay ko yidde wallidde e tekkinde mbawka e kisal sembeji ɗi woni arme leydi Mauritanie ha ɓeydo kay wawde jogade hattani rende keeri mumen ballal ngal noon tawe hen batoji tokosi wondude équipement de protection individuelle e médicament ji kewɗi goɗɗi ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar sen umima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗena le procureur de la république mo leydi Sénégal o rokki yamirore faade kay wonande kay ɗiɗo député ji ɗiɗi jingunoɓe ɓe pi biyeteɗo Amin Ndiaye tawi ko e nder suudu sarɗiya ono ko député nder suudu sarɗiyanke ɓe pi ɗum tigui ha faɗɗi nawa to hôpital ɗina député ji ɗiɗi noon ewɗo saaha joni ene jiiya ɗina député ji ɗiɗi kala noon jeeya koye kaɗo landa wiyeteka pire woni parti de l'unité et de rassemblement ɓen ɗiɗo noon ɓen goni biteɗo Massata Samba e goɗɗo ne wiye Mamadou Niang hewɓe noon jeddino kay wonde oɗon debbo député piyaɗo wiyanoɗo kay ko reedu hewɓe jeddino wonde kay o sowaki kono noon hôpital principal mo Dakar yaltini kayide taw ko certificat médical tengtinde tigui wonde on suka debbo ko cowinoɗo mo yaranno e lebbi tati ɓe kolliri kadi wonde kay reedu ndu ene wawi ni sowetedaki reedu ndu ene wawi bona saabu ko piggal musgal ɓe pettimo petti musɗe e reedu kanko député on certificat noon taw ko certificat médical sifi ɗum ko docteur taw ko médecin lieutenant ene wiye dama ñang procureur
de la république noon holliri tigi wonde ɓoyata mawdaro ye huccodira e waɗa huccam makko e presse ko fati e oɗon fannu e oɗo saaha joni noon ɗiɗon député ji ɗiɗi ne jiiɗe jiiɗaw cattukana feewi ha joni ko leydi sénégal keɗoɗen Macky Sall horejo gendi sénégal ummima Dakar seeɗa hanki o yaɓini Abuja to lamor ko leydi Abidjan nayimo to noon ko tawtoriede batu taw ko wattongu capanɗe joyyi e ɗiɗi capanɗe jeegom e ɗiɗi lawol woni 72e sommet taw ko fedde witende CEDEAO ene taw wondu e tawoyde kadi e tawtoriyede kadi batu gongu nguur noon ko nogas e tati sommet wattongu laabi nogas e tati taw ko sommet catala bitengal limwa sommet ji ɗiɗi noon ɗi mbaɗata ko ñalawma hande o to Abuja woni nayya e ñalawma janggo joyya ɗi mbaɗata koto Abidjan joyi ko janggo koto Abidjan taw koto leydi Côte d'Ivoire ordre du jour noon ɗiɗon sommet ji ko yuditade ko fati e gonka leydi rendude fedde CEDEAO guila e fannuji kala ko wayno sécuritaire ko wayno économie politique et financier kala duusiɓe noon kanko hoore leydi ndi haata bowal laaɗe diwoje hoore jagodde makko wondude autorité ji hewɓe taw ko administrative et militaire kabaruji men ɗemngal pulaar kanko Macky Sall noon teska tigui ko ñande joyi ñalawma janggo caggal sommet kay so gasi to Abidjan ko nden tigui ñalawma janggo o artata e nder Dakar lamorgo leydi Sénégal ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen Amadou Ba kañum woni hoore jagodde mo gendi Sénégal omo tijja ñande altine ñande altine sappo e ɗiɗi e lewru bowte gonɗen ndu to suudu sarɗiyeji de leydi Sénégal yeeso député ji kala addatamo toon noon ko wadde discours makko déclaration makko politique général e feyde ruta kayno yiiɗi ardorade gouvernement mo leydi Sénégal toɓɓe kewɗe noon ma mbaw yewtede hen ha tenti noon ko fate relance économique e ɗo saaha caɗele musɗe gonnaɗe guila ko fate cattugol guura e nder windere kala ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni jeen ha to Ziguinchor jabɓuɗen musidɗo men sehil men Amadou Issa Kébé assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ghalii Abuu Bah salmitama e dennangal hettoɓe Weltare TV kabaruji garanen ɗo e nder Ziguinchor jeeten hande ko Amadou Issa Kébé assalamu aleykum. aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ghalii Abuu Bah salmitama e dennangal hettoɓe Weltare TV kabaruji garanen ɗo e nder Ziguinchor jeeten hande ko to e Sédhiou e diwan Sédhiou ina wayno handicapé en mawnini ñalawma o hanki handicapé noon e Sédhiou diwan Sédhiou koɓe 50 handicapé kamɓe no ɓe kolliti weltare mabɓe e dañjeɓe de carte biyeteɗe de égalité ɓe dañi ɗeɗo carte umarade e akara projet wiyete ni ummi ko to e Italie ɓen mbawi walludeɓe e ɗeɗo carte balliɓe kadi nokku ɗo ɓe mbawi joɗade eɓe kawra eɓe jewta ɓe kolliti noon kamɓe handicapé en ɓe ina wayno golle mabɓe wonno tan ko ha feere ligguim ko fewte batte suppome e salata e yantude e nana ko ɗum ɓe gollotono ɓe kolliti noon kamɓe eɓe janggi eɓe jogui métier yo laamu ngu wawa yeccitade ɓe wawa hokkudeɓe golle ɓe mbayi tan kono yimɓeɓe mbayini kamɓene eɓe mbawi wonde kala ko gorko wawi gollade walla debbo kala ko wawi gollade eɓe mbawi gollade ɗum no ɓe kolliti laamu ngu yo wawa yeccitade ɓe wawa hokkudeɓe golle so en umima ɗon garte ɗo e nder Ziguinchor eɗen gandi handicapé en ɗo e Ziguinchor koɓe 60 handicapé kamɓe ɗe ɓe mawni ñalawma o hanki 3 décembre ina wayno ɓe kolliti laamu ngu kañum yo waw tottudeɓe golle goto maɓɓe fof ina jogui diplôme muɗum nano jooɗi hen ɓe ɗawa tan ko juuɗe walla ɓe ɗawa ko guite walla ɓe ɗawa ko koyɗe ɗum noon kamɓe ɗe ɓe mbawi liggade yo laamu ngu waw tottudeɓe golle no tottiri heddiɓe ni festival théâtre ina wayno udditama ɗo henna e nder Ziguinchor ɗum noon e gardagol gouverneur Diédhiou Diouf e préfet e sous préfet kamɓe fof ɓe tawtorama ɗum noon ha waɗoɓe jalni kay wiyete comédien en ɓe ummima Cameroun ɓe ummima Congo ɓe ummima to e Bénin ɓe ummima e Sédhiou e Bignona e Ziguinchor kamɓe fof ɓe gari ɓe tawtorama festival o ɓe kolliti weltare mabɓe e oɗo festival nde wonno ko jaam eɓe mbeeli jaam eɓe jiiɗi jaam kamɓe Casamance naɓe eɓe mbeeli dennagal yimɓe yo gar kamɓe fof ɓe gona e jaam e cellal ɗum noon ɓe kolliti ɗum ɗo woni 14 édition théâtre ɗo e nder Ziguinchor fodde yontere ɗum noon ko gila e joolaɓe sosɓe e mankañeɓe e jaaguji e pappel naɓe e kiriol naɓe
yantude haal pulaar en wolof en ɗum ɗo fof ɗeɗo ɗemɗe ɓe kolliti kamɓe fof koɓe dendiraɓe yoɓe ngar ɓe mbaɗa jungo e faandu jam ɓuuri hammadi jam waɗi ha jama juula ɗum noon kamɓe fof ɓe ndenda ɓe gona neɗɗo goto ɓe mbawa liggade Sénégal ɓe mbawa liggade diwan Casamance ɗum noon Weltar TV musidmon Ahmad Issa Keɓe gorko mbotto kabaruji ɗo foɗo radio Zik FM jukkundude Ghalii Abuu Bah yalla koye walde jaam. Allahumma amina Sidi Kebe sen ummima to Ziguinchor ko to leydi Mali paaɗena hoore jagorde par intérim mo leydi Mali hono colonel Abdoulaye Maïga dow inde e dow yamirore hoorejo gendi Mali hono colonel Azimi Koita o yihino to Khaya waɗoyde kenawnomo toon ko waɗoyde inauguré uddirgol barrage taw ko barrage hydraulique woni uddo tawa gona uddo noon ene tawe tigui mo mbiyata uddo Koita walla uddo Goyna ona uddo noon en tawe nder falde Khaya barrage o noon woni uddo ko OMAVS woni organisation de la mise en valeur du fleuve Sénégal kañumen tigui finance ɗeɗon golle ine tawtora cérémonie inauguration noon hono biteɗo Bernard Goumou on ko hoore jagorɗe mo leydi Guinée Conakry e wondude Mohamed Bilali Messoud on ko hoore jagorɗe gendi Mauritanie wondude Amadou Ba ko hoore jagorɗe mo gendi leydi Sénégal e nder discours e noon colonel Abdoulaye Maïga hoore jagorɗe leydi Mali par intérim o yetti noon o mani o ni ɓena witeɓe les pères fondateurs woni tigui men noon ɓe wonde hooreɓe leyɗele ɗeɗon fedde nduɓe fedde witende OMAVS tawa kadi ko joɗinoɓe micci ɓulni miijoji men ha mbawi tafde ndeɗo fedde kaya witende OMVS ɓen goni noon hono biyetenoɗo Ahmed Cheikhou Touré on e won komo leydi Mali on ko Ahmed Cheikhou Touré komo leydi Guinée wondude Modibo Keita mo leydi Sénégal e Moukhtar Wouldadda komo leydi Mauritanie e Léopold Sédar Senghor mo leydi Sénégal barrage o noon ɓe kolini jogui puissance muɗum taw ko puissance nominale installé ko temedere capanɗe nayyi mégawatt kadi omo jogui production makko moyenne ko 607 mégawatt heure jaru golle ɗe noon foof ko temedde ɗiɗi e capanɗe jeetati e nayyi taw ko milliard franc CFA hen temedde ɗiɗi e capanɗe nayyi e jeetati piccal jeenayyi milliard franc CFA ko banque chinois naɓe biteɗo Exim banque ko kañuma finance ɗum capanɗe tati e nayyi piccal joyi milliard keddi ɗiɗi noon ko société ko catala bitengal Sogem noon woni société de gestion de l'énergie de Manantali ko kañum mbawi yaltinde ɗeɗon koppereje ha joni ko leydi Mali keddoɗen ina teska noon e oɗo saaha e kala saaha ene yiye tigui jamaji ene puuɗe e nder Bamako e kala saaha jumaji ne maahe toon e nder Bamako lamorgo leydi Mali ha e yoga e guuret mawɗe tawateɗe e nder leydi e kala e oɗo saaha joni noon laamu leydi Mali koko ƴetti peeje kayit ɗen peeje noon ko yurnitade golle kala ko fate mahgol jamaji walla peñirgol jamaji yooɓi gandu kay oɗon haalis holto haalis o ummi woni tigui origine de financement ɗon koppereje laamu ngu noon ɓe puɗɗiri tigui ko e nder e on sifa ɓe puɗɗiri ko juma mawka woni la grande mosquée de Bamako jagorgal leydi Mali kalfinaɗo ko fate diineji e aadaji o waɗi tigui o siifi nodda de service woni kayida hollide kay dartingol golle taw ko golle mahgol bâtiment mawɗo woni huɓere mawde wonno nde mahede e nder la grande mosquée woni juma mawka ka Bamako o holliri noon yo golle ɗen darto ko ɓuuri jaaje e yaccade on bâtiment noon on bâtiment noon ko joom ngaalu goto mahanno ɗum jaru mum ene qime ha temedde ɗiɗi million taw ko franc CFA ɓe kolliri noon so wona kay ɓe gandi holto financement haaliss o holto ummi ɓe mbawata ɗaccide ɗen golle ene jokka e nder leydi he jooma ngaalu o noon jaltinoɗen koppereje omo wiye ha wona sowa dago laamu ngu noon yiiɗi tigui ko haɓade kala ko wite wonde haalisaji ɗi ndewani lawol woni ko witede fond dute kene waɗe jumaji e nder leydi he ha joni ko leydi Mali keddoɗen colonel Sadio Camara kañum woni MADC woni ministre des défenses et des anciens combattants mo leydi Mali o bismima o joddima e ambassadeur en audience joɗi ambassadeur joɗaniɗo leydi Allemagne nder leydi Mali biyeteɗo Gestrich Fritz Reinhold audience o noon waɗino ko ñande alkamisa ñande aljuma ɗiɗi lewru bowte gonɗen ɗum e nder salle de conférence to ministére to Mujibou oɗon audience noon ko yewtidde kay ko fati kay école leydi Allemagne hollirki wonde ɓoyata ma yalti
waltin koninkoɓe mum ha laaɓa e nder leydi Mali taw ko tawetenoɓe toon e mbadi MINUSMA woni laafaji mbulaji kaske bleu en ko hen banggue noon ko yewtidde kay ƴettidde peeje ko fate habtade seɓɓitiɓe e nder leydi Mali leydi ambassadeur mo leydi Allemagne noon holliti tigui gam yidde kay ɗoftude laamu transition ngo leydi Mali ko ɗum saabi noon ɓe pelliti ɗaccude koninkoɓe mabɓe ne keddo nder leydi he ha hakkude hitande witende 2024 tawa hawre transition lano transition ka joofi hano hannitani koto leydi Burkina Faso paɗena tekkere ene surka hakkude RFI woni radio France international hakkude mum noon e laamu transition ngo leydi Burkina Faso ardiɓe leydi ndi noon dokki yamirore yo RFI yo ɓoggi mum kay yo taaƴi ha laaɓa woni fréquence mum yo coupé yo yowe kay ha diwa oɗo saaha joni ardiɓe radio RFI noon kolliri hen mettere mumen no fewi ɓe kolliri hay pexe avis goto ɓe keɓani kadi eɓe jogdino e ummorade laamu transition kadi eɓe jogdino convention de diffusion RFI e nder jokki leydi Burkina Faso kala ha joni kabaruji men e ɗemngal pulaar koto leydi Nigéria huɓe to leydi Nigéria noon hollirama tigui hooreɓe leyɗe taw ko reɓe renduɓe fedde CEDEAO ɓe joɗima batu mabɓe aleta hande o to Abuja laamu ko leydi Nigéria ɓe erima noon laamu e nder batu he noon ɓe erima laamu leydi Mali ɓe exige laamu leydi Mali woppitta 46 militaire taw ko Côte d'Ivoire naɓe nangaɓe ene dumba e nder Bamako guila lewru juillet ete kadi ɓe dokkiɓe ko ultimatum ɓe kolliɗo e janvier yataw ko ɗo e 1er janvier yataw kay kamɓe kala ɓe goppitama ha laaɓi so ɗum ala ɓe kolliri koɓe ƴettoɓe sanction ngaji tiɗɗi woni tigui sanction ngaji musɗiɓe pawa e laamu transition ngu leydi Mali kabaruji men ɗemgal pulaar koto leydi Gabon uddirten kabaruji men leydi Gabon noon teskama toon tigui leydi yerɓi toon hay sinno ko yerɓerde toksere to hinnangue leydi Gabon to ɗum ko alata hande nayya lewru bowte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi yerɓande nde noon woni séisme o magnétique mum ko 5,5 sur échelle de Richter hay neɗɗo goto mayani hen hay goto gañaki hen kono hollirama dégâts matériel kewɗo waɗi hen épicentre séisme o noon waɗi tigui nder ladde Tula heela to ladde witede forêt tropicale ɗum noon tawe sara nokku biteɗo e Ganza ene tawe temedde 2 kilométre to banggue worgo ɓajo funnague Libreville leydi lamor ko leydi Gabon heureusement noon nokku o tigui wona nokku koɗaɗo ko ɗum saabi hay neɗɗo goto mayani hen hay goto kadi barmani hen musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno ko min tonga noon kabaruji men e ɗemgal pulaar ɗo e habridde he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to Ziguinchor ko musidɗo men Amadou Isaka Kébé enen nangani en karallagal ha mbawan yiide en to banggue YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah ñalawma janggo ma en ketto musidɗo men sehil men Sara Blay Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on. ko adi kabaruji men koɗen udda kabaruji men ɗaccon hagge ma en jaato banggue coftal ɓali kettuɗen musidɗo men sehil men Oumar Dembel Diallo. yawuri jaam ñalle ma Ghalii Abuu Bah jaam ñalle moon hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andudine ma bisimilla moon e kabaruji men coftal balli taw ko ɗemgal pulaar yaten ko toon to leydi Qatar haalene potide kay ututude 8e de final toon to leydi Qatar e kikiɗe hanki hakkude kay kippu mbo Hollande kañum tigui jaɓino kay kippu mbo États-Unis mbo Amérique ngal noon potal noon ko kippu mbo Hollande ɓuraɓe kay andirede Pays-Bas kañum tigui fooli kay kippu mbo États-Unis mbo Amérique balluji tati wondude baliyel gotel wadde kay on faami kippu mbo Hollande kay ɓe wawi hebde passe mabɓe faade kay toon to quart de final e ngel ɗon kawguel ɗen ɗon potide 8e de final noon jokkino kay e jemma hankin toon to leydi Qatar sanga wattuji nogas wonande kay wattuji Europe hawruno kay toon to Afrique banggue hirnangue ko sanga wattuji 19 ɗi fawana e hojom hakkude kay kippu mbo Argentine mbo Lionel Messi e yaadi muɗum kañum tigui huccodirno kay kippu mbo Australie ngal ɗon potalne kay ko ɓenɗon wiyeteɓe kay Argentine kañum tigui fooli kippu mbo Australie baluji ɗiɗi wondude kay e baliyel gotel wadde on faami kay kippu mbo Argentine kay ɓe heeɓi passe mabɓe faade kay toon to quart de final e ngel ɗon kawguel ñalawma hande noon maɗen ɗon potite 8e de final jokku kay sanga wattuji 16 ɗi fawana e hojom wonande kay wattuji Europe nawra toon to Afrique banggue hirnangue sanga kay wattuji 15 ɗi fawana e hojom ko hakkude goriji ɗe leydi France kañum tigui huccodirta kay e Pologne mbo Lewandowski so wi noon ha wattuji 19 yoni toon to dunde Afrique no hawra kay toon to dunde Europe sanga wattuji nogas ɗi fawana e hojom maɗen ɗon potite jokku hakkude kay kippu mbo garam Britannique ɓeyde mum woni kay leydi Angleterre kañum tigui huccodirta e barawɗe leydi Sénégal ɗe ngal noon potal noon hingal jeeya kay e potital ɓurgal fatede kikiɗe hande Ghalii Abuu Bah toon to leydi Qatar ko ɗeɗo potite tigui woni potite ɓurɗe tentude ñalawma hande toon to leydi Qatar.
Seydi Diallo golle ma jooɗi peewi siftinde bandiraɓe tan équipe leydi France woni goriji leydi France ɓe mbawi tigui hebde polgu e yesso ɓeɗon équipe biteɗo Pologne e oɗo saaha joni noon woni fettude ko match leydi Sénégal hakkude muɗum e leydi witendi Pays-Bas eɗen ñaago Allah tan yo Allah rokku leydi Sénégal polgu musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen kabruji men ɗemgal Pulaar e sowte ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ko Saydou Abou Bah to Ziguinchor ko Amady Saga Kebe to banggue football ko Mara Debel Diallo kerki malaki jam yo jam Allah jogomi jogo on